On tottaama konngol. Fatoumata Sisawane. Yamde 13 fawi silimaaji 10 Kindiya, immorde Guinée, ko wakkati gooto woni ko fewndi Rosso, immorde Mauritanie. On salminaama. Musidɓe tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde. Aljuma ñande 12, hannde kadi yewtere men ko udditiinde. On ƴettay konngol artanon en e kabaaruuji hittuɗi yawtuɗi e nder yontere nden. Toɓɓe ɓuraaɗe arteede mun hannde no fuɗɗi e darnde CEDEAO, sertunde, maa mi wiya darnde ɓurɗindinaande e alhaali ciwle laamu taskaaɗe e jonte faltiiɗe e Guinée Bissau, kañum e Benin. Alhaali aadodal jam siifaangal e alkamisa hakkunde e Dawlaaji Ndentuɗi Amerik, ɗum ko hakkunde RD Congo, kañum e Rwanda, ngam lannude hare ɓooyuɗe e Congo, jam duumo e kañum nokkuure nden. Tawaama e kabaaruuji taskaaɗi ka yewtere meɗen ɗo. Woɓɓe kañum no yewti fii ngo foolotiro fuku koyngal deesewal winndere yuɓɓinteengo gila ñande 11 lewru jeegaɓuru haa 19 lewru jeeɗiɗaɓuru hitaande 2026, Dawlaaji Ndentuɗi Amerik, Canada, kañum ma e Mexique. Heɗiyankooɓe no feññini miijo mun e no guɓe ɗen jooɗori wondude e arsike e diɗe afriknaaje e ka foolotiro. Kabaaruuji goɗɗi ɗi mi limtanaali on ɗo aray taweede ka yewtere meɗen si tawi sayon on kempidaali. Ngam heɗaade jewte mooɗon, musidɓe tedduɓe, mi tottay on konngol ngol e nder silmaaji seeɗa. Kono haray ado ɗum, on annditay wondema rewro gon kaka kowal kowal 221 76 644 12 e 80.